Acca wondande ngantuji mum. Lewru korka nanni, somdu yurmende hewndu baraj. Korka ko farilla ma, ne waddi ma hota wondande ngantuji mum. Naflu nganniyoɗa, innamal a'malu binniyati. Usta bakatuji ɓeyde baraji ma. Shahru Ramadan, hitande fof ko lewru gijam wonɓe tawtoraka ɗum. Hoto hat hoore ma ñamde yarde tawa hoorani ala. Ɓurtuɗa ko hoore ma na tina. Jokkudem ko toddakima ine bonna ñalawma ma sabu gite ma ne koor. Noppi ma kamɓe ɗemgal ma. Awa, waɗe kam neɗɗo namɗo, neɗɗo posam ɗo question ngaji. E korka, faate korka. An kam mataw a hoorani. An kam neɗɗo ari jaɓɓirtoɗa ɗum ko haala. Ko ɗo joɗɗa? Ɗo ɗo en jooɗi. Hande ñalawma o ne wuli noon. Wallahi. Ayi. Cuuɗi en ɓuuɓi. Wadde a ɗaanima. Wallahi. Kono noon Baba Galle mi namdo ma ɗo. Mawɗo. Bismillah. Mi namdo ma. Bismillah. Ko bonnata korka? Ko bonnata korka? A haali ɗo ko heewi ko heewani, famɗi ko famɗani. Eyi, kañum de bonnata korka. Ŋaawlaali keewɗi ene bonna korka. Aha. E islaali keewɗi. Jam. E jooɗa ha ɓooyta gacca heen. Ɗum noon bonna korka. Ɗum kam ene haɗa e korka neɗɗo ene waɗa ɗum. Ene yaawi ko bonnata korka. Gasi. Ene heewi goɗɗum e goɗɗum e goɗɗum e goɗɗum. I haal noon. Ani, e wonde e nganndanɗaa hoore mum, jooɗaade tan, anani, ene ɓus ɓusna gite. To yiya fof noon, ene ɓus ɓusna gite tan. Ɗum kam moƴƴaani. Ɗum kam neɗɗo ko sana mala kam, yo rento ɗen geɗe. Yo fada mi nodda ceernam gooto. Ha. Mi namdo, mi ƴeew ko mi namdo mo. Ko bonnata korka. So a welama nodda ceerno Alassane Sow ni, ko kalmi ko iwata. Ɗum kay fadam jooni. Eyi, ko kalmi ko. Iwata, nodda ceerno. Ceerno, haaldu. Allo. Ɗum ni. Ceerno Alassane. On mbiyete jam. Mawɗum ni. Jam tan. Mbimi ko mi namdotoɗon. Holko bonnata korka? Yo ar, wimo yo ar, wimo yo ar, wimo yo ar tan, wimo yo ar. Wimo yo ar. A jarama. Wimo yo ar, wimo yo ar. O wiya mo naat. Yande hawre tellani. To ɗo fano. Eyi. O wiya mo naat. O wi, ko holon? Ceerno Alassane. Ceerno Alassane? Eyi. On Ceerno Alassane Sow ni. Ayi, yo ar. Kay mo naat. Yo ar. Arde kam mo war. Ɓayde ko gaw fano. An wadde ko min kam ko kalmi ko wadde yonani. So hoori, anda cariɗo korko. Yo namdo. A nani? Wadde joni, wadde joni min, mi anda. Min mi wiyana anda de. Ko ɗum kay? Est-ce que? Ko ɗum kay? Ala. Ko ɗum kalɗa? Min kay, mi haala. Joni ha war tan. Wa alaikum salam. Seydi Sow, no mbaɗɗon? Machallah. Celli. Celli. Yettere Allah. Jam tan. Alhamdulillah. Ala kam mbaɗa ko jam? Jam ɓolo, alhamdulillah. Ɗum kay ko ga, panomi. Hawre maro kiso téléphone ngalam soyi. Wallahi, wallahi. Yo, mbaɗa? Celli kam. Aɗa selli kam. Jam won toon. Alhamdulillah. No korka waɗi? Machallah. Mbaɗa kam ko mawɗum? Ah, ko mawɗum. Aɗa hoora kam? Ah, ko mawɗum, alhamdulillah. Aɗa, alhamdulillah. Alhamdulillah, alhamdulillah. Ba. Alhamdulillah. Ba, ba. Islam ne bonna korka. Ɗum de, ala kulli haalin. Eyi, ceerno, ceerno, heɗum seeɗa. Eyi. Heɗum seeɗa. Eyi. Ko yam daggini ko, min mi haala ha laaɓa. Bisimilla, bisimilla. O wi kam holko bonnata korka. Mbimomi islali ene bonna korka. Ŋablali ene bonna korka. Anani? Woppude hendu ene bonna korka. Anani? Mbirumomi kadi hoorde jooɗo kadi ene ɓusna gite, ene ƴeewa ko ƴeewani ɗum, ene bonna korka. Ko ɗum kadi. Est-ce que? Est-ce que? Ɗum noon jinnomi ko laaɓami kam, hami anda. Wallahi. Ɓaade haala Baaba Galle laaɓani. Wallahi, a jaaraama sohnaajo. Ko mbaɗɗa ko, ko fodde. Nde wonno ngonɗen ko lewru koorka. Kadi lewru koorka en njii nder jamaaji, kikiiɗaaji fof seernaaɓe ene mbaɗa heen darsuuji. Haa teeŋti hanki tan, eɗen ngonno e darsu men jumaa ɗo. Kadi en kaali heen ko heewi. Musiba muɗum kala garɗo heɗaade so hooti haalan ɗum galle mum. Ko ɗum mbaɗmi. Kono noon anndi ko kaalɗa ko won heen bonnata koorka. Wadde mi hettindaaki. Ŋaaɓlaade bonnata koorka. Issulude bonnata koorka. Ɗaanaade haa hoyɗora ene ñaama en bonnata koorka. Ɗum ko aybude, ɗum ko aybude. Bonnata koorka. Salginaade, a tina tan woodi ko naati nder. A, koorka ma boni ɗoon. Kono a jaggat. So koorka maayi, njoɓa sabu goddol ngol. Alaa ko foti rewde heen ko wayno ndiyam en, ñaam ɗum koko haɗa. Kono ko wayno mursidaade tuuraaɗe ma en, ɗum bonnata koorka. Woppude henndu noon? Woppude henndu, ɗum fof bonnata koorka. Bonnata ko salliga. Wadde mi hettindaaki nde Elimaan kaalannooɗo mi. Ko ɗum woni haala ka. En mbaɗi darsu meɗen. Ngonɗen tan ko waajaade e nder koye meɗen. Eɗen nganndi jumaa to e jamaa to ko worɓe ɓuri waawde arde. Worɓe ɓe so kooti mbaawa haalande ɗumen galleeji mumen, kamɓe ɓesnguuji mumen. Soknaajo, a jaaraama. Ko mbaɗɗa ko, ko huunde moƴƴere. Kadi ko ɗum ɗo woni ko wallitata men e dewal men Allah ko faati e koorka ka. Eyi, ceerno. Wadde noon, mi anndi koye juumre ngonnoomi. Sabu haqqi ganndal am tan kaani. Ɗum noon, banndiraaɓe, banndiraaɓe, kal kooroowo yo anndu sarɗiiji koorka. A nani, annda kadi ɗumen waɗɗii ɗumen foti anndude ɗum. Ɗum noon, wassalam. Koore, koore, sabu koko forla e me. Koore, koore, farilla nelaaɗo. Ramadan, Ramadan, shahru Ramadan karim.